mi go itake to bismillah min ɓeeta bani Sumail Bassila ɗo woni min noon min e Duggere jowru amin to bismillah kami ɗum ka e faaƴi minani ka wonmomma ka jooɗe e hoore am ñawne wodune Bassila tin o faaji ñawne wodune Bassila tin faajiɗa suka ɓorriɗo kolta e mum hokki ko jaasi dottiiɗo mo rimuɗa ti sakko mo a rimayi ta a yii ɗen waɗeni ɗum wooɗa tan o wurtaki ke a yiyay no wane waɗa ninni o yiɗi ninni o acci ɗum ton ramin ɗon sanne ina acci no yin Bassila ina acci ko wini Bassila gure amen ɗo tan ɗi ɗaɓɓey jowroɓe ha siire ɓe resata jowroɓe mawɓe ni ciwol ladde on ko jowroɓe ɓe resi ɓe wattira jowro mawɗo min Bassila ɗo kawo am wonno jowro no ma himmo to mi feyanno himmo o jooɗi ɓey mi ñii ko jogo yi a ɓey mi ñaama yi mawɗo amen no neɗɗo ali baaba ma leta neɗɗo ɓeyda lilaamo jowro ñaamo o yin kanko noon Jukkere nama ju kaw an on to heɓorta yaha fuu kanko e hata fako den e hokkemo nanoy ɗum waɗi alaaji to fiyanoy aa ka waɗaki amma hanne mi anna ko haɓɓete fo haɓɓoyte noon wadde ɓe tawramo batu ngungu wilaya amma baade mi bata ka jowro waya to to min bo ka wilaya ba hecci ga baka gammol no hande mi no warta hawrinne yo nayi hay wuro ma batu ma warta goyɗa mi sawro wara ngam nowru to ɓuri hoore famana dongay yo nowru koy to koye ɓuri hoore koye famana dongay komin rimi noon jaalimi mi yiyay ko wuro an tin de leydi amin ni ako denni ñaw mum hanne tittaje resa teɗɗe moye fu anndi tawi ko to wara heɓɓuɗo titta e mum fu ummoyke ha no heɓɓum titta e hannde ni joni ɓe ƴii bone fu haala ka o ɗum ɓeyden ɗum batuji maɗa ɗi joɗake de hoore an ɗo sanne